Welcome to Nyamnar TV. Bienvenue dans la chaîne YouTube de Nyamnar TV. Kon non tigi musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ñamanare TV hande eɗen ɗo e programme cosaan fulɓe ɗum noon haala jutata ɗo bandirawo debbo men yiiɗo yimɓe ene cowdi ene ñaari hoɗum jiiɗa e oɗo programme hoɗum kadi mbawɗa weltirde kadi yimɓeɓe ɗo kay ko programme kalanoɗo ila ɓooyi kono ko an mo wiyanamo watta ñande balɗe tati julde ɗum noon ko cosaan fulɓe roroɓe fulɓe Fuuta kollirta ɗo aada mumen ko fina e tawa mumen on jii bandiraɓe fof goto kala e ɓorni ha weedi ari tawtode dow programme ɗum ne Ñamanar TV ɗo ɗum ko yettere Allah tan ko fijata nde jallede ko cosaan roroɓe tan wondo so ko ari ɗo ko fof e calminama kala garɗo ɗo weltanama e dow Ñamanar TV ne golle mumen ɗe koɓe mbatta koye moƴƴi walla ko garɗo ɗo salminama fof ono fof jarama. Kon noon tigui musidɗo debbo a weltanama ko ɗum mbawɗa jarde kadi yimɓeɓe e weltanadeɓe kadi e oɗo programme indema e yettode ma. Ok min ko Sadio Sow mbitemi ko jeeyami ko Ñamanar kon pullo dorowo yimɓe arɓe ɗo ɓe fof calminama kala ko ari ɗo cukalele mawguel giwɗo cee ari ɗo kala jeeyaɗo Ñamanar fof salminama programme o ko to teddugal min mbaɗiri ɗum ɗo kay sina weltare taw weltare tan waɗi sabuna min binduno lettre aji min naɓani ci e kewɗe ceeɗe fof ɓe gaari ɓe nowtimama e dow amen koɓe mbaɗi programme o ko ɗum no ala komin mbita sina min jarni kala ko ari ɗo fof jarnama e dow teddugal jarnugo Ñamanar TV golle mumen de koɓe mbatta koye weeɗi ya Allah lamtu golle ɗe yeeso. E ko noon tigui musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ñamanar TV on nani ko oɗo musidɗo debbo haali ɗum woni Sadio Sow o wi o weltima ɓe gembitino ɗo hoɓɓe e ceeje kewɗe ɓe gaari notade e ƴewde kadi oɗo cosaan e ɗum noon Sadio Sow min beltima kadi e nde min mbawma namnade kadi ha jaabiɗa men ɗo e Ñamanar TV a jarama yo Allah moƴƴin golle ɗe ɓe jaaha garta bonani ha han ko e nder cosaan o gonɗen ɗo e nder Ñamanari ñande aset ɗum noon eɗen gara e lamdade kadi oɗo musidɗo debbo ko hoɗum woni ngal ñarugal ko ɓorni ha e ɗum ɗo mbiɗen jiiɗi kalanamen ko hoɗum woni ɗum. Ngal ñarugal won ɗo ko ñarugal Pulaar cosaan fulɓe roroɓe ɗum waɗi a ɓorniwi ɗum ɓinda wiite ko Jeenam salmini o fof debbo e gorko. Kon noon tigui Dieynabou Sow miɗo yiiɗi kala doole yimɓeɓe mbawa nande saabu ko yimɓe ƴewota ɗum Ñamanar TV ɓe jiiɗi ɓe kumpa e woodi humpaɓe ko hoɗum woni ngal ɗo ñarugal ɓe kumpa kadi ko hoɗum woni ɗum ɗum noon Dieynabou Sow miɗo yiiɗi kala doole yimɓeɓe mbawa nande kala. Ngal ñarugal ko woni ngal ñarugal Pulaar ɓornimi komi hersirande ko ɗum woni Pulaar ko noon tigui jaaha garta bonani Dieynabou Sow o wi ngal ɗo ñarugal ko ngal ɗo woni ñarugal fulɓe roroɓe culture mabɓe jombajjo ɗum ɗo ko horde kosam nde e ko noon tigui musidɓe tedduɓe eɗen gandi Ñamanar TV dari tan ko ballal e ɓamtare Dieynabou Sow ko hoɗum woni ɗum. ko woni ko leppi wonɗo ko woni ɗum ko leppi ko ɗum wiyete leppi Dieynabou Sow haɗani ɗon ha meɗen garma e landal saabu meɗen kumpa
miɗen jiɗi andude ɗum ɗo ha e ɗum ɗo kalnamen inde nde beele ɓe ganda ɓe kadi wawa andude culture fulɓe roroɓe. ɗum ɗo ko mbakkitede wonɗo ɗa ko mbabirol. kono noon tigui musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe ñamanar TV ha han eɗen ɗo e nder cosaan fulɓe roroɓe ɗo e ñamanar. Dieynabou Sow miɗo yiiɗi kalana kam mi anda inde ɗum ɗo no wiyete kadi ɗo ko dondiɗa ko hoɗum woni nder toon. Dieynabou Sow wawa haalde kadi ƴeewoɓe ñamanar TV ɓe mbawa kadi humpitade ɓe ganda ko woni hen. ɗum ko wonto nder to ko wi wonɗo ko horde wonto nder koko kosam ko hippi hen ko wiyete ko mbeɗu. kono noon tigui ko ɗum ɗo wiyete mbeɗu ɗo ñaguel neteyel kañuma e ñakon dane on ha han e ɗum. Dieynabou Sow miɗo yiɗi kala ɓe ganda ɓe mbawa andude culture fulɓe roroɓe saabu woɓɓe kumpa. ɗum ko woni ɗum ko babirol ɗum joom mbay ɓe mbaɗante o ɗum ɗo ko hollirde naamu fulɓe roroɓe o wi ɗum ɗo ko horde e ɗum ɗo ko mbeɗu ɗum ɗo ko lamurere ɗum ɗo kadi ko leppi e musidɓe tedduɓe ɓe gandano ɓe mbawa andude ɗum noon ñamana TV jeehe to YouTube ñoƴƴon ma on ji programme ji ɗi inchallahu. kono noon tigui musidɗo gorko ha han eɗen ɗo e programme culture fulɓe roroɓe miɗen jinma lamdade kadi fina tawa fulɓe roroɓe kadi ko ganduɗa hen ko kala kadi miɗo yiiɗi andude ɗum ko ɓorniɗa ha e ɗum ɗo foof mbawa haalande ñamanar TV naɓe kettotoɓe kadi ɓe mbawa hettinde kadi golle ɗe. Assalamu aleykum ñamanar TV. Mi salmini kala ko ari ɗo gorko e debbo fof salmina kala ko ari ɗo e programme o jarama ko cosaan fulɓe ɗo e ñamanar alhamdulillahi min jetti Allah min jetti jinnaɓe amen so waɗi ɗum fulɓe roroɓe cosaan maɓɓe dal min nanino e haale kono taw ko mamen mbaɗa min ari hollirde ɗo han cosaan amen fulɓe roroɓe eyyi ɗo noon ko ñamanar TV ari ɗo on jarama ha woni gonga fami kala ko ari ɗo e salmina dal ko ɗum o ji comci ɗi alhamdulillahi ko comci fulɓe roroɓe e min jetti Allah ɗum ɗon. kono noon tigui ha han jaaha garta bonani ɗo e ñamanar ñande aset en yi cosaan fulɓe roroɓe sukaɓe rewɓe ene mbaɗi leppi daneji miɗo yi aɗa waɗi ɗo kufune mi famani oɗo kufune holɗum o woni kalana kam ƴeewoɓe kadi daara ɓe mbawa famde ɓe ganda wallahi ɗon ko gonga sabuna neɗɗo sa tawi no mamaji ma mbaɗi hunde e fulɓe roroɓe il faut ko ma ndewa ɗon sabuna pullo han ko foti tan ko mantorade pulagu mantorade cosaan mum o ko ɗum woni fof sa woni pullo tan a mantorto fof mantoro cosaan maɗa ko ɗum woni pullo e pullo ko mantortode cosaan muɗum kala ko mbawɗa mantorade a taw a mantorani hunde fof sa heɓani ko mantoroɗa sowona cosaan ma o taw a mantorani hunde fof on tan mi salmini onon ñamanar TV e ko minen mbaɗi han programme o e worɓe ɓe ko Bafana Sow Abdoulaye Balde e Hitler e Badiel Balde e kaloɗo ko min Soumay Balde ɗum ɗon calminama ñamanar TV. kono noon tigui Soumay miɗo yiɗi kalana kam hono ɗum ɗo wiyete kalana kam kadi o leppi e ɗum ko ɓorniɗa saabu i woodi ɓe ganda ɗum ko ƴeewoɓe ñamanar TV ɓe mbawa ƴewde si ɓe ñoƴƴi ɓe mbawa famde ko hoɗum woni ɗum. yo ɗum ɗo min nanano mamaji amen mbiya ɗum tengade ɗum min nanano mamiraɓe amen mbiya e ɗum ɗo ko woni ko foofi andi ko leppi won ɗo ɗum ɗo ɗum wiye caya ɗum ɗo ko caya woni ɗum eyyi alhamdulillah no mi jetti. kono noon tigui musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe ñamanar TV o nani ko Soumaye Balde haali Soumaye wi ɓe mbaɗi ɗo ko cosaan fulɓe roroɓe gam hollirde kadi fina tawa o wi ko ɗum ɗo wiyete tengade ɗum ɗo ko leppi ene yuwa kadi boreji boɗeji ha e netteji bulaji foof ene jilli ɗum ɗo ko caya ko ɗo woni tuggordu makko ɗum noon Soumaye wi o wi kala neɗɗo sa waɗi ko tawruɗa mamiraɓe maɗa e inchallahu famille ma o ma welto kadi musidal ma welto e ɗum noon ko hollirde tan fina tawa e cosaan kadi fulɓe roroɓe e cosaan fulɓe Fouta e Soumaye a jarama ñamanar TV naɓe kadi beltanimama yo Allah.
he hangarta bonani musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ñamanar TV on calminama moni kala inde mum e yettode mum to woni ene woniri joom to wawi immade foof min calmini mum salamu teddungal minen Ñamanare TV naɓe e ko noon tigui ɗo ko cosaan mawɗo wonɗo hande e nder Ñamanar cosaan fulɓe e cosaan fulɓe Fouta e ɗum noon ɓe noddi yimɓeɓe foof gari notima kadi ɓe kolliri kadi culture mabɓe ɗum wiyete ko cosaan ɓe mbaɗi gude mabɓe leppi fulɓe Fouta ɓe mbaɗi leppi guine e ɗum wonani kadi yimɓe foof weltare kadi ɗo e nder Ñamanar e o kikiɗe kadi ñande aset e ɗum noon ɓe noddi kadi tamaji kadi e ñañeji kadi sukaɓe rewɓe gami gabɗi fulɓe kamɓe sukaɓe worɓe kadi ɓe gami gabɗi fulɓe ha yimɓe fof beltima e ɗum noon daare ƴeewe to larogal ngal to woni e ɗum ɗo fof ko hollirde ɓe mbaɗi kadi jombajo maɓɓe debbo e jombajo maɓɓe gorko hande kala kumpaɗo cosaan fulɓe so ari ɗo ma a yi ko a meeɗa yide kadi ɗum noon Ñamanar TV naɓe kadi gari tawtorede e golle ɗe kadi gam filmude kadi e hollirde kadi golle maɓɓe musidɓe tedduɓe Sadio Sow wi haɗani ɗon o wi ko teddugal ɓen arɓe ɗo ɓe o salminiɓe o juurimaɓe o wi kadi o weltima e garal maɓɓe kadi Sadio Sow wi haɗani ɗon o wi ɓen fulɓe Fouta kadi arɓe tawtorede kadi hollirde kadi cosaan maɓɓe ɗum wonani ɓe weltare kadi e jabde kadi ngal ɗo teddugal kadi arɓeɓe kadi jarnama ɓe beltanama kadi to ɓe mbawi irdude foof ko takki Ñamanar e ko taari ɗum kala ko wawi ɗo tawtorede e oɗo programme o wi ko bisimilla maɗa ko jaam tan e weltare Ñamanare TV ɓe gari tawtorede musidɓe tedduɓe kala kumpaɗo oɗo programme jaaha to YouTube sa yeehi to YouTube a ñoƴƴi Ñamanare TV a ñoƴƴi bouton ngel tan ma programme ɗi fof jaltu toon mbawa yide gueɗe ɗe kadi e nder Ñamanare TV oɗo cosaan fulɓe ganda Ñamanar TV darani kadi ko wallude kadi e ɓamtare saare nde e ɓamtare kadi leydi ndi e ɓamtare ko takki Ñamanar e ko taari ɗum ha e caggal leydi naɓe foof ɗum Ñamanar TV darani ko ngal ɗon ballal ɗum noon eɗen beltinira hen kadi kanko Ceerno Sirayel Sissoko e Bobore Sow ɓuraɗo andirede Ousmane e Ousmane Fatou Diaby mo ganduɗa kanko woni sababu Ñamanar TV e gorko Sousa Eke e Hammadi Kande e ɗum noon musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ñamanar TV jeehe to YouTube ñoƴƴon Ñamanare TV programme ji ɗi ma jaltu mbawon yiide kadi oɗo cosaan fulɓe on jarama.